Ko saɗi ko tooli. Kala innde mum e yettoore muɗum. On weltanaama, on sannaama, on salminaama, on jarnaama. Hakkil ko yo gollitire. Aray heɗitoɗen taw ko woni e feƴƴude kon ka hakkil ko yo gollitire. Ɗo yon sakitude yewtere nden ɗo aron on buy, miɗo heɗintinde on ɗo makuuji wonɗi e feƴƴude nder ton. Mi torike kadi Allah, yo Allah ñande goo mi fino mi tawa min e Toola meɗen jooɗodi nokku ngootu. Mi torike Allah tawa ñande goo mi fina mi jooɗo mi tawa min e Toola meɗen jooɗodi nokku ngootu. Mi yi'a mo, o yi'an min salmondira. Min na ko anne ko min ni, min ɗon tun min hara ɓernde nden waalike. Wallahi, summa wallahi. Ko ɗum waɗi, si gite ɓernde wumi, haray no metti fii. Jentore non hakkil dey ɗi audioji ɗi moni waɗande on ɗo. Mi anndaa si ɗon anndi ko on ɗum wiyetee bonooru. Ndaare ɗi mbodooji ɗo, ko hakkil yo gollitire. Wallahi mo moni waɗde hannde ɗo mo lanndi hakkil buy. Mo lanndi hakkil buy. Haray ko addi kon taw, ɓe wi'unoɗen ɓen ɓe arayno ɗo yewten. Jooni naa ɗo wonɗe waɗde. Ko yani, firti ko saati. On anndi ngol ɗerol ɗo, ingol metti argol e mum, ko gangunal mettungal argol jooɗoo ɗo e mum. Onon non on anndaa honto ko mettungal argol jooɗoo ɗo e mum. Moƴƴa non, no muusi haa. Go'o, ko wulɗe jaw woni arde ɗo. Ɗiɗi, ko ko wuli wona jonneede. Si tawi non wonɗo e hendaade on ko ka wuli o woni e hendaade, ko ma tawa aray mo anndi ko honno kon ko wuli jogitortee. Ɓay non ko wuli o hendi, ko ko wuli o jonnata. Ene no yarli wonaaɓe jonneede ɓen, kamɓe ɓe heblanii kon ko wuli. Oye, naa fof heblanii ko wuli kon. Jooni non ko honno o senndoowo o ñaametee ɗo, tawɗo ko wuluɗo? O jonna ɓen tawɓe ɓe suusi ko wuli kon, hara ɓe sumaali. Jonna ɓen tawɓe ɓen kañum kadi suusataa ko wuli kon fahin, hara ɓe sumaali. Ko hakkil non wonɗen gollitirde. O live hannde ɗo mo lanndi hakkil moƴƴa. Moƴƴa non. Miɗo woowi wiide en, heɗoree lan hakkil, kono hannde kadi mi faala yon heɗito lan hakkil moƴƴa. No fuɗɗi non ka fuɗɗagol ɗo, miɗo heɗintinde on ɗo audioji jentoreeɗi hakkil. Hara on hawjaali duppugol. Sabu si on duppi, on bonnay. Si on bonnii non, lutta non hannde kadi lutton deppitoɗon e nden bonnere ɗon. Maa ɗum Alla okkora on hakkil, wurton nden bonnere ɗon, sifa no musiɓɓe meɗen addirani en audio ɗo mo mi heɗintinta en e nder o live ɗo. Fii non wo sifa ko heɓi ɓe kon ɗon wota heɓu ɓuri e ɓe meɗen ɓen, jentoree lan hakkil ko ko mi woni on e heɗintinde ɗo. Sabu révolution mo wolnoɗen fii muɗum o rowani, hawnaaki yo taw ko fokkitande makko nden non ni. Tentinii non hannde ɗo, hannde ngal ñallal alati ɗo, hawritu ɗum 27 lewru avril, hawnaaki yo taw ko hannde ɗum fuɗɗotoo. Hawritu ɗum mi sikki 28, 9 lewru juldaandu, hawnaaki yo taw ko hannde ngal ñallal go'o e nder yontere nden, alatiire nden. Yawmul ahadi, ahadi ko go'o. Hawnaaki yo taw ko hannde wonɗen fokkintinde ɗum. Fii non yo ɗum ɗon laato, mi torike on heɗoree lan hakkil. Saakitee moƴƴa yewtere nden, sennditon ɗe no anndiraɗon non e no haldirɗen non. Heɗitee non haray o maako mo tawata si on duppii on heɗitike mo, on añay jooni Toola ko wona wooleede kon, sikkon hii, a, hannde mi yii ko ɗum ɗo Toola huuli koy, ko ɗum o huuli. Kono jentitee ɓee ɗoo ko woni e yewtude kon, mi fuɗɗitoo yewtere nden ka fuɗɗoode majje. Ko audioji tati jokkondirɗi ɗi tawata ɗi juutaa hay seeɗa. Heɗitoɗon ɗi, mi ndaɗɗana yewtere nden. Mi heɗintinoya en non maaku mo musiɓɓe meɗen addani en ɗo, mo mi faalaa senndodude e mooɗon, si aren non e live meɗen on tigi tigi. Saakitee, jentitee. Jaafe. Mi torike kadi Allah, yo Allah ñande goo mi fino mi tawa min e Toola meɗen jooɗodi nokku ngootu. Mi torike Allah tawa ñande goo mi fina mi jooɗo mi tawa min e Toola meɗen jooɗodi nokku ngootu. Amin. Mi yi'a mo, o yi'an mi, min salmondira. Min na ko anne o wiya ko min ni. Min ɗon tun min hara ɓernde nden waalike. Inchallah. Wallahi. Summa wallahi. Kono waɗi si gite ɓernde wumi, haray no metti fii. Kala hawjuɗo monotooɗo monaniiɗo Toola, a waata mo jentaade. Sabu jentagol mo yaadataa e golle, jentagol mo yaadataa e mone, jentagol mo yaadataa e hawjere, jentagol mo yaadataa e yi'ugol mo inna o ko no mi, si yi'ugol mo tawa mo yi'irataa mo no welataa mo, yaadataa. Si composition wonɗa a nanataa ko o wowlata ko. Hay sa nani a faamataa, hay sa faami a yi'ataa. Jentite dey, jentite moƴƴa maaku maɓɓe on. Jentorol lan hakkil. Anndi ton ɓee ɗoo, haa hannde men yiidaali. Ko ɗum si ɓe fuɗɗori du'a maɓɓe on, yo Allah hollu ɓe ñannde goo meɗen jooɗodi. Haa hannde kadi men yewtidaali. Kono ɓee ɗoo yi'i kon ko mi faalaa yo yi'u, wonndema si a jentorii Toola ɓernde, a nanataa mo. Ɓay faale no suuma miijo. Si ɓernde nden hikkike yeeso, hakkille ɗen jokkataa. Si hakkille ɗen non fokkitii hikkike yeeso, ɓernde nden jokkay. Fii non yen geru tawa ko hakkille ɗen ɗowata ɓernde nden, heɗoree lan hakkil. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, si a wonii hawjuɗo, a waawataa heɗitaade Toola. Si tawii kadi ko yo a heɗito Toola tumboy tumboy, a heɗitotaako yewtere makko nden fow, a waawataa faamude Toola. Jentitoɗen non maaku ɓee ɗoo. Torkema Allah Toola, yo Allah hawten min e ma, yo Allah hawten fof enen ka aljanna. Amin. Kala kadi iwtirɗo ɓaawo Nelaaɗo, e kala yiɗuɗo goonga, e kala daraniiɗo goonga, e kala jokkuɗo goonga. Allah. Yo Allah hawten fof enen ka siraate makko naaten ka aljanna. Allahumma amin. Jallo Amadou Julde wontiron ɗon Guinée Conakry. Jam e kisiyee mon ka Hakkil ko yo gollitire. Amin ya rabbi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ka Hakkil yo gollitire ɗo ka plateau waɗaaɗo barke ɗo, mi salmini on, mi du'anike on. Mi ñoƴƴa e audio ɓe wiiɓe ɗo fii Toola Ba. No faalaa yiide Toola Ba, buy no faalaa yiide Toola Ba. Kono min ko mi faalaa, Toola Ba ko yo naatu ka UFDG, ɓe waɗa mo vice président ton. Toola walla créa parti makko njano. Tawa ko parti politique moolanteeɗo, min heɓa min adara ton. Min si Toola créi parti tun, min Telimile on tawi o, min koto Moussa mi waɗaama campagne Telimile. Ton on hala o hecci ton. Telimile on. Haray min ko mi waɗanta Toola campagne ton, hay so yahaali. Machallah. Hay so yahaali. Min anndi noon Toola laamoto. Sabu na ɗe golle ɗe Allah okki mo, e nde feere, e ɗe hakkille. Eno Allah waɗiri mo ni, woodi ko woni. Machallah. Woodi ko woni. Ko noon ko woni yeeso fof ko hollay. Toola laamoto Lagine, min waawi on haalande ɗum, min de ɗum maata ɗon, Toola laamoto Lagine. Machallah. Ko mi faalaa ko piiji dan ko yo yaw ka UFDG. Jentore hakkil, taw on hawju wota on duppu. Heɗitee no mi wi'iri non, ko ɓee ɗoo maaki kon. Yeggitee Toola. Jentee ko wonaa wowleede kon fii Toola. Jentee ɓee wonɓe e wowlude ɗoo, taw on hawju. No mi wi'iri non, woɓɓe aray jooni inna ko ɗum ɗoo huulunoɗaa goy, meɗen anndunoo neeɓii ko ɗum faalaɗaa. Heɗitee lan non wota on hawju. Mi jaaboto. O naata toon, ɓe waɗa mo vice président. On faami, ka vice président ɓe ton. Ɓe anndi so o naati toon, ɓe anndi ko heddi kon haray accee ɗon. O ƴette palla ɗiɗi, ƴettonde junngo faɗɗe waɗonde ka leggal karsa karsa, mi anndi ndi gaynoy. So woni haa Toola naati ka UFDG ton, haray gasi. Haray hannde kadi ko lutti kon fof ko haray accee ɗon. Inchallah, yo Allah newnan en no haani o. Kono Toola, Toola wonaa paykun. Ko Allah waɗi Toola ko wonaa sama kala. Wonaa noon kanko de, ko Allah. Innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha, wallahu dhul fadlil azim. Ko Allah jogii ɓural. Kanko Toola ko Allah okki mo ko. E ka o woni mo ɗon. Ɗum ɗon ko min indillah. Wonaa kanko ɗiɗɗo. Kala ko yiɗaa goɗɗo no waɗa, ko dokkal Allah, ko Allah okki mo. Alhamdulillah. Kanko Toola wonaa o paykun. Ko makko ba moolanteeɗo on Toola. Ko golle noon, golle goɗɗo ɗen ko ɗen hollata mo ko honno o wayi. Machallah. Kono Toola, yo kereyu parti makko politique walla. Min ko mi faalaa o wona vice président ka UFDG ton. Eɓe noon no jokkiren Toola. Tali ka watta campagne ton. Ton on ton o laaminoke ton, ton gasino. Waleykum salam, Ceerno e 237 ɗo. Mi woni ko lanɗo siɗa mi jam. Min kay lan tawti on maaku mon ɗon. On maaku mon mi tawti mon fii Toola ɗon. Yo déjà Toola, si tawi noon harande nande ko Toola wonno yewtude gila o fuɗɗi yewtude, anno na ɗo wonde hanno en feƴƴino o programme men ɗo. Hanno en feƴƴino ɗo few. Kono ɓay hari woɓɓe ko Jentite, jentore lan hakkil, saakito moƴƴa yewtere nden, anndon non kaka frappe mi waawata yiide. Si on commentude ka koola Toola Tengela mi yi'ata. Miɗo anndi non kon ɗum mi waɗi si gaanin ɗo ɗi live ji kaka frappe mi woni ɗe waɗde. Miɗo anndi. Heɗoy lan tun, heɗoɗon lan hakkil. Atiiɓe yewde ɓen ko Julde Jallo ɓe maakete, hikkuɓe ɓen ɗon ko El Hadj Gando Jallo ɓe maakete, wonɓe Cameroun, aranɓe ɓen ko Conakry woni. Ɓee ɗoo ko Karamoko Mammadu ɓe maakete, jentitee ɓe. Watti tun Toola, Toola ko kon blogueur jo ni, wowlo ko faala yalta e yenna fayde ma ni. Ko ɗum tampini. Toola na blogueur. Toola ko duwaaɗo ƴetteede exemple e waajotooɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen. Wowlooɓe ko tawetee ɗum ɗo waawata nawrude e leydi ndi yeeso ɓen. Ko ɗum o duwaa. Kono so ngaari ɗo ɗi programme ji men ɗi wonde yewtude. Yalla wonan en ballo nan, Yalla wonan en ballo. Yalla wonan en ballo. O anndi enen en mawninay ko mawna. Yo no waɗi. Ndey tooñuɗo on, yawɗo mbagi goɗɗo tooñi mo. Inne yo goɗɗo fewtu ɗon ɗon, inne yo kaara yaafo kaari ko bonnaama. Honno mo jogii, honno Mamadou Doumbouya jogii ko yaafo Aliou Ba? Honno? Sina so rewi goonga waccita mo ɓayna wasi ko mandi koye tooñe woni. Min ɗo si mi awri si waɗum tan goɗɗo o yawina goɗɗo e tooñe, yo yaafola, yo yaafola. Few. Kasino. Few. Min kadi, Allah dandu, si mi aru yanude e nangeede, wota gooto jeejanan dey. Si mi aru haa mi heƴi junngo, Allah dandu, wota gooto aru jeejanan mi few. Wota gooto kañum kadi nanngu argol. Miɗo anndi feloore nde mi heɓa e nde goy. O anndu no pasa o tewi e mum. O annda Pullo Fuuta no wa'i. Awa hannde non mi yiyay si mo mari doole. Hannde mi yiyay si mo gayna goɗɗum. Na o geri, alaa ko mi wowlanaal mo haa o geri ɓe nanngi mo. Awa hannde non anndondirto ko hombo woni gorko on. Ɗii miɗo anndi ñande innaaɗo Toola waɗaama e joge wo. Ɗii ɗoo miɗo anndi ɗi wowlete hoore am. Ko anndugol ɗi non si mi engagé. Anndugol hiɗi waawi waɗude, Allah no waawi ɗi danndude. Mi jogitoo non ko wondema Allah ko dandoowo, ko kanko hisinta. Wonɓe e wiide ɓen doole an ɗen ka ɓaawo caméra on ɗoo woni. Mi nanii kadi mi jaɓi, mi faami ko maaku non on ko. Ella alaa ko goonga mon. Si miɗo daroduno yeeso Numruudu, no gasa mi waataano wowlude ɗi mi woni e wowlude ɗii ɗoo. Kono min o wonɗo ɓaawo kun caméra on ɗoo, mi torike ma an kadi waɗu sifa ko mi woni e waɗde ɗoo kon. Ko ko yawɗaa ɗoo wi'uɗaa, doole amen ɗen ka ɓaawo koye caméra woy ɗoo, si meɗen darino yeeso Numruudu mi waataano ɗum ɗoo, waɗii yer ko ko yawɗaa ɗoo, yi'en ko honto yaltoyta. Go'o. Ɗiɗi, ko ko an yawitiɗaa ɗoo, ko ɗum ɗoo le woni e dimbude, ko woni e dimbude kon waɗi hecciyanki naatugol e juulirde yimɓe ko yo furye, wasi ko e leydi ndi ka fettata woni e muuɗum. Ɗum ɗoo ko Toola waawi waɗde ɗum ɗoo. Ko Toola waawi waɗude, yo taw hecciyankinkoyo ɓe noddu e koɗooli ɗin fof ɓe jeeya fii yo yimɓe aru tawe janngugol Alqur'aana. Kon ko mi fensitanta en hannde ɗoo, heɗitee moƴƴa anndon, Toola an o mo yawitiɗaa ɗoo ko woni e waɗde ɗoo kon. A, woɓɓe kañum yawitaaki ɗum. Ko ko Toola yawitiɗaa ɗoo, wiiɗaa o suusaa reedu, kono ko o ɗoo le waawi siifande kanko Numruudu, wi'a mo si tawii ko a gorko, yaltu ka wonɗaa ɗon, ka suuɗiɗaa ɗon. Waɗu hay si ɓay a innii, ma main ne tremblera pas. A hulaa reedu. A wi'i a yehi a fewtoyi mayde nden. Kono Toola inniima si ko a goonga, ko a gorko ɗa suusi reedu, yaltu ka suuɗiɗaa ɗon. Warin ka o suuɗii ɗon, ko honɗum waɗi si o suuɗii hannde ɗoo? Ko Toola waɗi hannde ɗoo o suusataa. O mo yawitiɗaa ɗoo sikkuɗaa, kañum fus alaa gaynude, waɗii sifa kon ko o waɗi ɗon. An kadi waawii dillinde ɓe. Waawii waɗinde ɓe kon ko tawata o jooɗoto nokku goo, o gera haa ɓe waɗa communication sabu kon ko o waɗi ɗon. O jooɗoto e nokkuure, o dimba ɓe, waɗa haa cortège ji memmine, waɗa haa barrage ji waɗe, waɗa haa dispositif ji ƴette. Conseil de moine jooɗe, o ɓari nde nder ton, yewte e sphère ji ɗin fof, halde hannde ɗoo, ko ɗum non woni scoop on. Ɓe haldi polkileer on, Jaaja Aalimu en, e kamɓe wonɓe ɓen ka ɓee ɗoo fof ɓe haldi wo yo ɓe immin, ɓe naɓira karamokooɓe kala ka ɓe anndiri no woodi, fii yo ɓe waaw ɗanninde fii Toola. Ɓay ɓe yii ɓe tawi Toola jaka soodotaako, Toola intimidetotaako. Ɓe waawaali anndude ko hay honto Toola woni. Ko honno non jooni gerirtee hoodere oo ɗoo nden nde ñifee wop nde wootere? Haray mi humpitike kon kon ɗoo waɗde ɗoo. Mi toroo on non, nde ɗo yaha, ko mi woni e wowlude ɗoo, naa ko mi huluɗo woni on e yewtude, waɗi miɗo weltii, miɗo kirɗaa, ko mi humpitii ɗon kon. Nafata on non ko ko mi wowi waajaade kon, ka yawɗon ɗon on fof halduɗon, wonde may ɗon jooɗanaade Toola. Mi wowla on fof nanon, mi anndaa ko on ɗon jelu won lan e ndaarde ɗoo. Kon ko hawtuɗon ɗon e mum yahee tawa hara ko ko moƴƴanta Toola. Si on yehii tawa ko fii ko bonata e Toola faala ɗon, hara yaka seede mooɗon nani. Mi filloo kon ko halduɗon ɗon. Polkileer on, ɓe o noddi ɓen fii o naɓani ɓe image an on. O wi'i, "Wallee lan fii oo ɗoo." E ɓen, kañum ɓe Jaaja Aalimu yewtidi fii muuɗum ɓen, e on mo yewduɗaa ɗon e muuɗum. Ɓen ɓe wi'aa yo ndaare fii no Toola ɗanniniree fii makko no gerdetee woo, mi humpitike. Mi féliciti non on moƴƴa kadi e muɗum. Mi rerɗini on, mi coobi on, mi kellani on wari hittine yahon. Ɓen ɓe wonɗon yaade tawya ɗon non nafata on wo, hara ko arɗon tawirɗon ɓe, ko fii yo ɓe geru hoodere Tola nde ɓurta jalbude. Si ko ɗum ɗo, haray fa ala ba'sa alayhi, sami'na wa ata'na. Marhaban bikum. Kono si tawi ko wonɗon e yaade, ko fii ko boni, yo aran Tola. Haray haɓɓe hoore dey. Tola waɗata on hay huunde. Kono on mo Tola fewtata toragol, si tawi dey hara, si nara ko on ɗon fewtuɗon tori ɗon. On ɗon le miɗo anndi on fewtata mo toroɗon mo ko boni en. O jaɓata. Nafata on wo non, hara on ɗaɓɓay wowɗo wa makko, ma ɓatiiɗo mo, fewtoyo on ɗon. Si tawi do hina o ɗo wonɗon fewtude, hara ko goɗɗo goo, yon anndu kon ko yahan ɗon ɗon fii muɗum yiltitoto e moɗon. Miɗo wolde non avec vraiment beaucoup d'humilité. Mi waajike on, mi humpitike ko halduɗon kon fii muɗum. Wakkile moƴƴa kon ko fokkitan ɗon ɗon, y compris sage ɓe mamum ɓen. Kon ko fokkitan ɗon ɗon e muɗum, wakkilo ɗon hara koko moƴƴata wonɗo e yaade mum. Mi heɗintini on nde yewtere ɗo, mi hendinoke nde heɓino balɗe. Kono ko hande mi waɗi on heɗito nde. Mi ɓendini kadi hakkil moƴƴa, est-ce que mi waɗa e nde jama on heɗito nde, parce que no gasa ko ɓernde ɓe heɗitorta. Heɗitoro e hakkil. A'udhu billahi samiil alim mina shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hannde ɗo ko aladdi hawrituɗo 27 lewru avril 2025, gollu 725. Fewndo ɗo ko 21 heures feƴƴirɗum minitaaji 5. Conakry ko on leere ɗon kañum kadi woni Telimile, ko on ɗon leere gooto kadi woni Sangareya, ko on leere gooto ɗon kañum kadi woni Sengo Kundara. Hara en hiwrike ɓe Dingirayi ɓen, en hiwrike ɓe Dabola ɓen, en hiwrike kañum kadi ɓe Kebali ɓen, en hiwrike ɓe Fugumba ɓen. En yeggitaali kañum kadi hiwragol ɓe Sagale ɓen. Hara Sherif on Sagale salminaama moƴƴa non. Haray en wiwrike kañum kadi musidɓe men wontirɓe ɓen e kala ɗin koɗooli meɗen ɗi tawata eɗen yaha doomoygol duwaaji ton, ɓe Zawira, ɓe Zawiya ɓen, ɓe Kubiya ɓen, ɓe Kula ɓen, haray ɓe ɗon fof salminaama, weltanaama. Hannde ɗo haray ko toɓɓe ɗiɗi jogiɗen. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yiltitoto e kon ko yewtunoɗen hankin, ɓurten kañum kadi laɓɓinde, ɓurten kañum kadi yanñude. Ko honɗum woni ko feƴƴi Maamu fii ɗe otooje nayi ɗe humpitiɗon ɗo fii muɗum? Délégation ji ɗin kañum kadi ko honno ɗi ardiri kadi iwriri wo. Yewten hannde fii ngoo mbodo ngo reenoɗon ɗo. Ngoo mbodo ngo tawata o yii ko Ceerno Yaya, Usu Jiga e Bachir Diallo. Ɓee ɗo non tato non ko yette Dialloɓe. E, hannde min o yette Baajo miɗo welti. Sabu hannde mi tappa e hoore ɓe yette Dialloɓe. Hannde mi tappa e maɓɓe ɗo. Yaafoɗon lan non. Hono wonɓe wiide ɓen Tola Diallo. Miɗo jaɓi ko mi Diallo, kono hannde mi tappa e hoore ɓe yette Dialloɓe. En yewtay fii ko honno CNRD geriri haa infiltri kala ko wiyetee ɗin organisation ji, ko ɗum woni ɗe mojoɓe ɗe tawata doole meɗen ɗen ko ɗon fokkitirayno. Ko honno bonooru ndun naatiri ka nder kula meɗen? Ndu bonooru ndu reenuɗon ɗo, ndu ñaamino haa ƴiiƴam waɗino yeeso mayru, ndu haarino, ndu gera ko ndu faalaa nder ton. Kono ndu bonooru ɗo, ndu ƴetti ɓorni guri beewa, ma guri baali. ma guri nagge, naati ka dingira, naatoy ka nder kula. Si en haynike nder ton, si en udditi, en laƴƴi gita, en udditi o kula, ma o dingira, ko wonɗen yiide ko na'i, en alaa yiide bonooru ɗum. E nder o kula ko wonɗen e yiide ko be'i e baali, en alaa yiide ndu bonooru. Hindu nder tolle, hindu nder ton. Ko ɗum non mi ɓaƴƴinanta on ɗo. En yewtay kañum kadi fii o parti UFDG. Yiltitoɗen e nde yewtere nde kanko Hamana fewtini Alajji Sellu. Ko hombo woni ko longini mo nde yewtere yo wowlude? Ko honɗum waɗi so ari o waɗi nde yewtere ka o nodditi ɗo mawɓe Fuuta? Ko honɗum waɗi si ko Maamu nde yewtere ɗo waɗa? Ah! Hannde kadi nowru holtay. Sabu, no mi wi'iri on non, ko waɗi hannde kon, hari waɗino hanki. Ko woni e waɗde kon hannde ɗo, no waawi ka waɗoya janngo. Jooni non ko waɗi ko waɗi, alaa ko wawɗen fii muɗum. Yimɓe innay ko saa'iiji tati woodi, ko hankin, hannde e janngo. Min mi inni ko saa'iiji ɗiɗi woodi. Ko hankin e janngo. Hannde alaa. Jentoroy lan non hakkil. Ka Amas Sow, Allah hinno mo yaafo, ka wi'ayno ɗon kaafu faara. Ka wi'ayno ɗon neɗɗo ko naqqasuye tun anndi. Ka o waɗayno kon ka Samamba Yuuru, o yewta fii ko honno ɓe innayno de, ko ngal samata ŋaarowal. Hannde en immintinay cosaaneeji seeɗa kanko Amas Sow. Hannde mi geray wonkii makko kin kanko Amas Sow ara naatay an seeɗa fii yo mi yewto mo. Galo, hiɗa takko ɗo, ŋaañanaa lan seeɗa ndu hoddu maaɗa. Jentitee lan. Jemma laaɓa, jemma laaɓa. Sabu hannde en yewtay ko honɗum waɗi si Hamana ari fewti yimɓe Fuuta. Maamu nde saare almaamiiɓe. Ko honɗum waɗi si almaamiiɓe nodditaa kumpaykun nde suutere fewti ɓe ɗo konngi o mokobaajo ɗo? Ko wannoo hankin waɗii hannde. Ko waɗi hannde kon hari waɗiino hankin. Jooni non ɓay mi wi'ii ko hankin e janngo woodi, ko waɗi ko waɗi, ko honno non gerdirten fii janngo on wota bonu? Ko ɗum mi faalaa yo on heɗito ɗo. Yewten non fii ɗin bonooji. En yewtiino fii doomi ɗin. Jooni non ko bonooji ɗin yewteten fii mun. Ɗii bonooji tawɗi, ɗi jokki Alajji Sellu. Ɗi ɗowi Alajji Sellu. Ɗi wontiri ɓaawo, ɗi wontiri yeeso. Wonɓe yeeso ɓen wi'a ardir ga, ko nii waɗetee. Wonɓe ɓaawo ɓen ara sogga, wi'a hittin yahu ko ɗon daɗoyta. Wonɓe ɓaawo ɓen moƴƴa, wonɓe yeeso ɓen moƴƴa. Alajji Sellu no ka tumbodiidere nder ɗo. Heɗoree lan non hakkil, toola ko woni e yewtude kon, sennditee nde yewtere, naɓon nde ka plateforme, jentitoɗon ko woni e wolde kon. No Allah hinno Amas Sow wi'iray non, kaafu faara. O neɗɗo ɗo mo tawata himo metti faamude. O neɗɗo mo tawata si a taskaaki mo, a anndataa mo. L'homme est un inconnu, connu, connu pour être inconnu. Hannde kadi hiɗen débloquude niveau goo, hiɗen développude lowre goo, hiɗen fencitude lowre goo e kon ko tawata hino suuɗani non. Fewndo wowlunoɗen fii révolution, sikka ko woɓɓe wona yananeede, hannde ɗo non o yi'i on anndi jaka naa moneeɓe wonnoɗen. Ko ndaarugol no hiwren nde diidere nde wonɗen e mun hannde ɗo. Nde waakaare nde naadaɗen hannde ɗo e muɗum. Enen no laawike, en waawataa yaltude e nde, kaa fahin dambugal no heddii ngal yaltirten e mun. Ko ɗum non wonɗen yewtude ɗo. Ngol ɗerol meɗen, naa ye yewtu tun fii hiɗen faalaa yewtude, naa mbeleeɗe yewtirten. Naa kadi yiingo wonɗen waɗude. Yo Allah dandu e yiingo. Naa kadi hiɗen yewtude tun ɓay hiɗen wulɗaa. Min on mo wonɗon e yiwde ɗo, mi ɗaanaaki hankin jemma. Bimbi ɗo kañum kadi, mi munnike yer wota mi lojo tun. So yii no tawa e kon ko tawata mi alaa waɗude yi'on lan, c'est parce que woɓɓe gon si yii lan, taway mi ronkitii. Ɗo non yo ndaaran min, mi faala yo on heɗoto ko mowlde kon, hara on wattanaa yiɗay lan min. Si miɗo hori, wota ɗum maapin on. Si miɗo weelaa, wota ɗum maapin on. Si mi sancike, wota ɗum maapin on. Jentite yewtere nden, fannimantii nde ɗo saylaali ɗo waawi nde nanude, faamon nde, jokkee nde ɗo. Wota on ndaaran min, wota on watta yilay an min. Yeggitee Toola. En yettii non Allah fota, tawɗon kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonnde ɗoo. En torike mo yo waɗan en jonnde nden jonnde barkinaande. Yo hawrindinan e sawaaba, on sawaaba mo tawata ko o hawrindinimmi e mum haa hewtuɗen hannde ɗoo, ka tawata ko wowlanoo duuɓi, ko hannde wona yi'eede. Ka wowlanoo lebbi, ko hannde wona yi'eede. Ka wowlanoo jonte, hannde ɗoo no yi'eede. Ko wowlanoo warin hankin, hino yaltitude hannde ɗoo. Si arii non haa ɓen tawnooɓe hay hankin hino wiide wondema hari ɓe dartaade lan kamɓe tigi hannde ɓe tawtii. Geren onon kadi tawnooɓe ɓen on tawtii no neeɓi, e ɓen arɓe tawti en tawnooɓe hino darti en hankin. Enen ɗoo fow waɗen huunde wootere nden fii no yaltiren e ɗee ŋakke ɗoo. En torike non Allah yo newnan en ɗum. Yo ndee jonnde an ɗoo yo mi hawritu e sawaaba, onon kadi hawriton e sawaaba. Si ɗii ɗoo non waɗi, yetten Allah, waɗen no ɓee ɗoo wi'iri non, ko mi wondi kon e mum, naa e an min woni, ko Allah woni ko waɗi. Yetten mo non kanko Allah, toroɗen mo yo o hiwan hara mi majjaali, sabu si mi majjii, mi majjinoray kadi woɓɓe. Si mi faljii, mi faljinoray woɓɓe. En torike Allah non yo dandu ɗii ɗoo. Yo o ɗowan, o hiwan mi, o dandan mi bone faljude e faljineede. Warin o danda ɗii waɗude, sabu no mi wi'iri non, si mi faljii, buy faljay. Mi torike mo non yo waɗan on faljitaaɗo, on faljitoowo kadi, on mo tawata sabu makko palje buy waɗata. Si mi ar non faljude, fayneede, faayineede, feggaade, maa fawñaade, ɗii ɗoo fow faaji, si ɗi arii waɗude, haray anndee neɗɗo on o timma, wallindiren e yewtere nden. Annditon ko yer embere ko mi anndi ko mi woni on e yewtude. La ilma lana illa ma allamtana. Ɓe malaykaaɓe wi'unooɓe ɗum Allah, himo okkori ɓe le buy. Kono tawno no ton ko tawata nden ñande kamɓe ɓe anndaa tawi ko o bani Aadama, tawi ko o Aadamaajo ɗoo nden ñande naa faa bani Aadama wowlete. Ko oo ɗoo ɓandinkeejo tawi ko oo ɗoo yeetotooɓe. Awa min e fanɗude, onon e marde buy. Allah hawnaaki ka tawa o waɗii e an ko tawata onon e ganndal mooɗon ngal, o jonnammi ɗoo kon ko tawata ko kanko woni ko jonni mi fii yo mi ɓeyditan en. Lellitoɗen non, mo kala jonna oya ko mari kon. Anndon non min oo e wonɗo e yewtude on ɗoo, min e oo wonɗo e muyninde on ɗoo, ko min ɓuri hatonjinde e ñaamugol, ko min ɓuri hatonjinde e wallitaade. Ko ɗum non wonɗon e waɗude, sabu ko moni e humputude ɗoo kon, ko ko iwriri e baŋŋeeji ɗin fow woni ko adduɗon. Miɗo hewtinde non ɓay Allah eno jonnimmi ngal ganngunal toowungal, taw way si ngal ewnike yahay ka woɗɗi. Mi torike Allah yo Allah hewtin on nde yewtere an ɗoo. Mi torike Allah yo dandan faljude, yo dandan faljineede, yo dandan min kadi mi faljinde. Sinaa ɗii ɗoo fow, anndee non seytaane no añi haa sifa nde jonnde nde wonɗen waɗde ɗoo, nde tawata annuye meɗen on ko yo jalbu, annuye meɗen on ko yo moƴƴu. En torike Allah yo o woɗɗin seytaane e meɗen, o woɗɗina e jonnde meɗen, o danda en yawde laawol makko ngol. Ya Rabbal Alamin. Allah, ko an woni wawɗo menen, men waawataa wawnu men. Ko an woni annduɗo menen, men anndaa. Anndin men kon ko tawata wonanay men nafa ko men anndi kon, wona kadi men wona sabu kon ko men anndiri ɗon woɓɓe goo kadi annda. Ya Rabbal Alamin. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. Allah, tawnu men e ɓen fewjooɓe, nane kon ko nanaa ɗon kadi, jaɓe, huutere, ya Rabbal Alamina. Haray nde yewtere nde wonɗen waɗde ɗoo, mi faala fuɗɗoraade taw heɗintingol en ɓee musiɓɓe meɗen ɓe waɗunooɓe hankin audio, ɓe yiltitike e meɗen. Ɓe waɗani en o audio mo mi heɗintinta on ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jarama ko Mister Tola, kono no way koltanana toon. Awa, ɗo de mi nani voix message mi na, amma ma wattunomo ɗo. Tigi tigi, mi weltori ko taw ko ma ƴettuno tamma wawɗa heɗagol message mi naɓi ɗin fof ha adduɗa ɗo kadi haɗa buy o. Donc, tigi tigi, a yaafoto, parce que a anndi ko neɗɗanke faljata. Erreur on ko on to mi heɓi mo. Min mi sikkude ɓe ɓe wiɗa ɗo ko maire ɓe ɓen. Mi sikkude ko ɓe on docteur Abdourahmane. Goo goo on taw. Mi yaafino e docteur Abdourahmane. Haray so tawi woni ɓe nani o voix message mo wattuɗa ɗo, haray ko ɓe yaafola. Mi anndaali woni ko kamɓe woniri ka nano. Miɗo sikkude ko hippi ɗon kufunun kun ka ñaamo, ko kamɓe non. O ma explique ɗo wiɗa ko oɗo woni e maire on. Joni haray kamɓe ko ɓe yaafolan taw. Kon ko waɗi ɗon, sabu no mi anndaali woni ko min faayindiri ka yewto on e photoji ɗi mi yii ɗin. Donc go'o. Ɗimmun ɗum, aɗa mi weltanii kama ko ƴettaa kon tamma on, nde heɗiɗaa ko waaji ɗin. Ɗum ɓeyta kadi, haray tammun ɗum ko honno? E honno wi'antee lan? Haray fii ko mon kon heɗaade ma, parce que anndi mo faala wona haray accude. Haray ko mon kon heɗaade ma. Min kaka mi fuɗɗuno heɗagol ma, mi waawi anndude ko honno wiyete d'abord politique e ko honno woni feƴƴude ka an. Hara wi ko mi yilto ɓaawo ma ko condition gooto pe watta ɗum ɗon. Ñande kala an kadi accutuɗaa ngol laawol ngol jokkuɗaa ɗo, hara ɗum ɗo tori Allah ta ɗum ɗon laato aduna. Haray wono sifu wono yiirata ɓeya ɓen gerdini wono mi mentionné ni Sellu Balde e kañum e gonga ma Zagalo. Nden ñande haray mi wona obligé yiltagol, parce que haray na ngol laawol ɗo mi faala jokkude. Mais en tant que ko ngol laawol ngol jokkuɗon ɗo, an e équipe ma on jokkuɗon, haray min wota blokan ɗum. Ko mi wawata iwgol ɓaawo ma, parce que ko ɗum noon wadde si miɗo annde ko honno ɗum feƴƴude, ko ɗum okkore lan hakkille, mi heɓa ka mi cippina wonki an ki mi annda ñande ko sirma waway gasude. Alhamdulillah. Ɗum haray ko anndingol ma ɗum ɗon. Golle ɗe jokkuɗon ɗen. Vraiment, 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 ko ɗe super bien. Hiɗe walli yimɓe wulude sifo am min. Jooni fii tan mi ɗuɗɗin haala kan. Haray docteur en ko ɓe yaafalan, parce que mi anndaali ko na kamɓe woni hippi ɗon kufunu. Miɗo sikki ko fii hippi ɗon kufunu ngon. Fii télé maɓɓe ɓen ɗon kadi, min mi añaa ɓe koy ko woni mi faala kan heɓu problème ji ɗiɗi. Jooni nde mara problème en occupé fii ka men. Jooni yo hukkondire woɓɓe ko kadi ɓe tawa tan gasa e situation on wonoy hara na no faalaɗen non kadi. Ko nden annden woni, sina ɗum, goɗɗo no waawi gollude mo kala, yeru golle, yeru ko nafa ma wona koye mum nder ton, so tawi nafa ma alaa e mum nder ton, yalta. E ko wiiɗaa kon ɗo wonde manna kadi haray mo faala découpage ma, ɗum ko normal. Anndi ko jokkuɗaa ko min ɗo felliti, hakkillanke hewta haa ko niveau ka wonɗaa ɗon. Kono si mi yii annde télé ma sengo am min ko yeru ɗon haray mo wowliri. Na aussi, ko añugol ɓe kadi à 100%. Non, ko woni, mi yiɗaa ko jokkuɗen kon, min ko mi sikkiti kon adda ella ton, mi annda fii mi ronka wolde furay. Jooni haray a yaafoto ko tawi ko mi faamaali. Ko ƴeɗɗaa kon tamma on kadi expliquer an haa mi anndi ko honɗum woni photo o wii, hara mi weltanike ma, yo Allah yoɓ ɓure moƴƴude. Amin ya Rabbi. Haray ko ɗum arno ɗo anndintingol ma nan, haray docteur ɓe yaafo kadi mi ɓeyda pour une bonne fois. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓe musidɓe meɗen ɗo, en weltanike ɓe fotta, en jarni ɓe, yaafo ɗon ko tawata vidéo ngo juuti. Kono ino fotuno hankin si mi addi ngo hito maɓɓe ngo tawata mi weltoraaki no ɓe yi'irno non. Allah waɗi ɓe waɗaali seytaane. Ɓe inna kamɓe ɓay mi yewtiri ni e hoore maɓɓe ɓe monike. Allah waɗi ɓe ari, ɓe wurtini, ɓe tori en, en fof kadi en yaafo ɓe. Mi anndina ɓe non woni kamɓe woni wawɓe wa maɓɓe. Ngol ɗerol min Toola, mi yiɗata e yimɓe bloqué maggol. Fii honɗum? Mi faala e ngol ɗerol wawno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no tawirno non si ɓe yehiino hari waɗugol hare. Ɓe yiɗata warugol goɗɗo o maaya keefeero o naata yiite. Hiɓe yiɗi on tigi nanu jaɓa ko ɓe noddi kon e muuɗum. Ko tuma ɓe woni non haa ɓe tini ɓe tawi oo ɗoo hannde kadi fii makko on gasata few si ɓe waɗa kala ko ɓe waɗoyta non yeeso. Awa ɓee ɗoo eɓe anndu, min Toola, mi blokataa ɓe. Hay si non ko ɓe woni e waɗde ɗoo kon welataa la, min mi blokataa. Naa non min Toola tun woni e gérude ɗii page ji. Ɗii page ji woɓɓe goo kadi no woodi tawooɓe kamɓe si ɓe yi'ii ɓe tawi ko ko wonɗaa waɗde ɗoo ko welataa ɓe, ɓe blokete. Ɗum ɗon mi alaa feere mum. Mi alaa. Kono kamɓe, sabu ko ko ɓe wowlu ɗoo kon, mi blokataa ɓe, ɗum ko goo. Ɗimmel muuɗum, ɓen ɓe ɓe wi'i ɗon Docteur Balde, na Docteur Abdourahmane ɓe maakete, ko Docteur Abdoulaye Balde, ko ɓe heeri ko. Mi wallitoo ɓe kamɓe ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen, toragol kañum Docteur Balde yo ɓe yaafo ɓe. Mi yewtiduno non hankin e Docteur Balde. Docteur Balde anndaali fes ko ko ɓe waɗi ɗoo kon, kono mi yewtii ɓe fii mum. Ɓen non ɓe mi anndi ɗon Docteur Balde, ɓe alanaa kadi seytaane hay gooto. Mi anndina en non fewndo cu'oy koy ɗiɗoy tappanoo. Hitaande ka koy tappanoo, ɓen Docteur Balde tawano e ɓen gerunooɓe on tuma julɗo wonɗo États-Unis hara tampaali. Mi geray mi addoya ɓe ɗoo, kamɓe tigi ɓe sifanoo en ko honɗum woni ko ɓe waɗani julɗo taw on, si ɓe waɗani non Guinéen jon, tentinii non ko ɓe waɗani Pullo Fuuta on kañum kadi. Donc ɓee ɗoo wota on maapo fes, hewtaa ka yaafinoɗon e maɓɓe, parce que goo goo ɓe nanaali kon ko woni ɗon. Ɗiɗi kadi hay si ɓe nanii ɓe alanaa goɗɗo seytaane. Ɓen ɓe mi anndi ɗon, namaranooɓe goɗɗo seytaane. Nii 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 ka wonɗe yewtude ɗoo, hiɓe e lowre kañum kadi nde ɓe woni e etanaade. Ɓen ɓe wi'uɗon ɗon, ɓe tawata kufunoy koy no doolude. Nii nii nii, mi jonnay on information ɗon en exclusivité. Kamɓe Docteur Balde ɓe dogude fii sonjaa mo ɓen mari on ɗon. Koy kufunoy koy ɓe jooɗori ɗoo, koy sikkuɗon ɗon haray no boni. Fii no ɓe yewtidira e koy, no ɓoggol ngol hoytirana ɓe ton. Ko ɗum si mi inni en, hiɗen mari ɓen fulɓe wonɓe marɓe lobby, marɓe influence, mais ɓe tawata jaɓataa fes, ɓe yaltita e kene annde hay ka ɓe jokki, sakko annde kamɓe woni homɓe. Ma sakko annde ko homɓe woni ɓe, sakko annde ka ɓe jokki. Ɓe yaafoo lan non o indiscrétion mo mi waɗi ɗoo, hay si mi yahaali e détail ji ɗin fof, anndingol en tun combien de fois, hannde ɗoo si en décidino net, en wallindiri, nous avons toutes les ressources fii yo o mone wonɗo e hoore meɗen yo iw. Ɗum ɗoo ko entre parenthèse tun mi waɗanno en. Jooni non live on no mi wiiri non, hannde miɗo ari waɗangol en révélation ji. Ɗin révélation ji ɗi tawata en fuɗɗoto taw yewtugol kon ko feƴƴi hankin Maamu. Kono mi faala ɗo e mi arde ɗon taw mi daɗɗana en ɗo goɗɗum. Mi anndina en, en sennditi ɗo mbodo ɓe mawɓe wowluɓe goongaaji fewti ngul laamu on tuma, laamu padre ngu. Weltorɗen ɓee ɗo haa kono min ni en ɓen ɗon ɓe feƴƴiniino, ɓen ɗon sina haraka ka gaburu maɓɓe yaheten immintinen ɓe. Ɓen ɗon on ɓe faatodii e ɗin goongaaji maɓɓe, ɓe faatodii e ngal cuucal maɓɓe. Kono enen on faala en wi'ude hannde ɗo e nder fuutankeeɓe ɓe jogiɗen ɓen fof en alaa sifa ɓe. O waye. Hiɗen mari sifa ɓe. Ko woni hannde ɗo ko ɓen tawɓe hino bonnude, ko ɓee ɗo woni e yaltitude bonnere maɓɓe nden. No woniri non ko kenndaare wootere luɓɓinta maayo. Hannde ɗo ko ko wonɗen heɓude sonjaaji ɗin fow ka accituɗe ɓe moƴƴuɓe ɓen ɗon, ɓe woni ka moƴƴuki maɓɓe, ɓe woni ka fankugol maɓɓe. Jonnuɗen hannde ɗo yewtere nden, mawninɗen hannde no ɓeeɗa wiiri non en mawninay ko haanaa ka mawnineede, mawninɗen hannde ɗo ɓen ɓe tawata haananoo ka mawnineede. Aren non jooni e ngoo mbodo ɗo. Ngoo mbodo ngo tawata Ceerno Yaayaa, mo annduɗon on fof men nanngondirnoo ɗo, arnoo ɗon ɓatii Alajji Usmaani, Allah hinno ɓe yaafoo, ko ɓee ɗoo fof tawaa e ko tuunini golle Alajji Usmaani en ɗen. Sinaa ɗum hannde, Alajji Usmaani no saare goonga. Mi yaafino e maɓɓe, mi yaafino e ɓeynguure maɓɓe, ko men dartinooɓe ɗo, ko tawata kon, ko ɓee ɗoo woni sombo men dartiiɓe. Goɗɗo ka o moƴƴi woo, si o ɓatondirii e bonɗo on. No ndee poomre nde waɗunoɗen bonuno nden, si nde ɓatondirii e moƴƴude ɗen, bonnay ɗe kañum kadi. Mi yii mo kanko Ceerno Yaayaa, min non sabu ko tawi miɗo anndi ko hombo woni mo kanko. Mi miiji si Alajji en, en yewtiriiɓe hakkil, en yewtiriiɓe teddungal, wondema ngol laawol ɗo yo ɓe yilto ngol. Yiwgol ɓe yiltaaki wiwɗen, kamɓe kadi ɓe tawa. Dartiɗen ɓe jaka ko faljinaaɓe. Hannde o yii mo ɗo kanko Ceerno Yaayaa. O Ceerno Yaayaa tawɗo o démarche CNRD fii hendagol poste, o wona premier ministre. Ɗum ronki laataade. On tuma, mi tawano e ɓen dartaninooɓe mo fii yo heɓu on poste, sikkugol ko neɗɗo moƴƴo. Kono no woni e yehirde non, humpitiɗen ko hombo woni mo kanko. Yi'oyɗen CNRD ooñike, kono kanko himo jokki han jooni fii yo CNRD jonnu mo poste. Awa o yii mo ɗo. Ko kanko e ngal jigawal e kañum Bassir. Bassir on tawɗo on ko kanko ardii ɓe wonɓe e fellude hannde ɗo sukaaɓe e ɗi manifestation ji. Hay si naa kanko tun. Usu Jiga kan hewtaaki haa yewten fii makko. Si ɓee ɗoo non tato jooɗodi, woni ko hankin, woni ko hannde, woni ko hecci hankin, han jooni ɓee ɗoo no yollidi junngo e faandu. On nanii no yewtere nde kanko Ceerno Yaayaa nde waɗnoo nden ɗoo, o draagi CNRD on, ɓawte ka wi'unoɗen, wota gooto reconnaître ɓe kamɓe. En nanii on tuma yewtere nde o waɗnoo nden, o fewti ɓe fii draagugol ɓe. Awa oo ɗoo kadi no tawaa e ɓen wonɓe e démarchude hannde ɗoo, fii no Alajji Sellu ɗaanora, fii yo union on ɗaano, kamɓe ɓe fokkintina ko ɓe faalaa ko. Ça, c'est l'information numéro 1 mo haanoɗaa. Saakitee moƴƴa nde yewtere, sabu miɗo marani en révélation ji. Ɗi révélation ji ɗi tawata ko honno tawiri hiɗen mari peɗa, hiɗen ŋaañoroo ɗoo hannde wombo, hiɗen ŋaañoroo ɗoo hannde kaaƴe. En wullii fii ɓe mawɓe ɗaa, ɓe tawata en weltorii yewtere maɓɓe nden, nden yewtere labaande. Kono on faalala wi'ude hannde on humpitaaki fii Alhaji en Sagale, Sherif on Sagale, ɓe tawata mi faala yo jentito ɗo maaku maɓɓe on. Allah non kanko imo gaynani hoore makko. Eyi, kanko hatonjina hay huunde e meɗen. Enen fof noon tagoore nden yen jogii haaju e Allah. Sabu hay sinno ko foofaango ngo an neɗɗo o foofata. Ko Allah woni e tagude ndun ɗon endu. O jonna ma ndu kadi foofa. A faami ɗo jaka kala tagaaɗo no jogii haaju e Allah. Ɓe maaki ɗum noon ko yo en wakkilo ƴamen diina ka. En anndi Allah, o hatonjina e men. En anndi kadi Allah tagoore nden fof no hatonjini e makko. Eyi, julɗo e keefeero. Ɗum noon ko en wakkilo jogitoɗen diina ka. Wallitoɗen kadi tampuɓe ɓe. Wallugol non ɓe tampuɓe. Ɗum hino wondi e baraaji. Ɓe maaki wano onon ɗo jooni. Ɗon ko Bawuri fewta. Si on ari ɗo jooni on yamiri. Yamiroore mon nden. Wonde haray baraaji no nder ton. Wonde haray baraaji no nder ton. Yewtere nden nde juuti, mi waɗu tun heɗitiɗon maaku ɓee ɗo on, ko feƴƴi ɗi lebbi ɗo. Wari mi nani ko e nder ndu lewru ɗo ɗum waɗi. Ɓee ɗo Alhaji en Sagalle hiɓe wuuri. Fii honɗum sifa ɓee ɗo jonnetaake maqaamu e teddungal ɓe wona heɗiteteeɓe? Fii honɗum ɓee tawooɓe ɓen ko ɗin laamuuji bonɗi e moƴƴi feerata laawol haa ara tawa ɓe, ɓe yewta ɓe goongaaji ɗin? Fii honɗum en mawninta fii ɓee ɗo? Ɓee ɗo no wona hara ɓe anndaaka moƴƴa. Kono mi faala yen heɗito ɗo kañum kadi woɓɓe goo, tawɓe ko ɓe yewtata kon ka kutubaaji maɓɓe. Ɓen ɓe tawata ka fottanooɗon hankin, ɓe tawanooka e ɓen arnooɓe to. Ka fottanooɗon hecci hankin, ɓe tawanooka. Kono jentitoɗen ɓee ɗo kadi ko maaki kon. Fewndi ɗen ɗon no hulɓini. Onon son hulaali, min mi huli. Hinaa non kulol ngol goɗɗo maƴata, goɗɗo arata maƴina goɗɗo nii ten. O diwna o ɗumanno kulol goɗɗo. Naa kulol goɗɗo dey, si min mi huli, naa kulol goɗɗo dey. Ko kulol no fewndorɗen non, ko kulangol leydi men ndin. Ko leydi men ndin mi hulani. Yimɓe men ɓen mi hulani. Mi hulani non lamɓe e laamaaɓe fii honɗum? Fii janngo men on. Ka tawen Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ka tawen Allah subhanahu wa ta'ala, mi hulani en ɗum. Masha Allah. Leydi ka wi'a 90, 95% julɓe. E ɗii boneeji wonɗi waɗde, e tanaaji wonɗi waɗde, accidentji wonɗi waɗde, violji wonɗi waɗde, e nanngeede, e nanngugol yimɓe. E tooñe. Soka, tooñe, e jaggitere. Ko woni feƴƴude e ndii leydi, min mi huli, mi denjike. Na onon tun. Eyi, mi denjike. Haray en tori kal, mi huli si tawi ɗii du'aaji meɗen kon, si ɗii no jaabaade. Few. Ko ɗum non mi huli. Ko ɗii du'aaji ɗi wonde waɗde ñande o, jannga Qur'aana. Jente dey. Waɗa lansa e Facebook ji. E ɗuma holla wondema min janngii ɗo hasaaba kaari. Min waɗii du'aaji ɗo hasaaba kaari. Mi anndaa ko honto ɗi woni jaaborde e ko homɓe ɗi woni e jaabanaade. Few. Ala en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu yimɓe nunɗuɓe. Amina. Yimɓe wowlayɓe goonga. Allahumma amin. Yimɓe suusuɓe e, bi maana suusuɓe wowlugol goonga e wowlangol ɗimmo muɗum goonga, e suusuɓe kadi waɗugol dewal, ɓay ɗum kadi ko juujal rewgol Allah no laaɓiri. Amina ya Allah. E waɗugol du'a e hoore laaɓal. Allahumma amin. Yo Allah hisin en. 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 Allahumma amin. Yo Allah fewnu en. Allahumma amin. Yo Allah fewnu en enen ɓe mawɓe tigi taw. Yo Allah fewnu en enen ɓe almaamiiɓe. Allahumma amin. Yo Allah fewnu en enen ɓe almaamiiɓe. Allahumma amin. Yo Allah fewnu en enen ɓe julɓe tigi tigi. Allahumma amin. Yo Allah fewnu en. Allahumma amin. Yo Allah fewnu en. Yo Allah fewna en kadi. Allahumma amin. Yo Allah fewna en kadi. Kala ardiiɓe en, yo Allah fewnu ɓe laawol. Allahumma amin. Ngol Allah yiɗi yarli, ɓe wona nunɗuɓe, ɓe jogitoo jamaa on, ɓe fonna jamaa on. Allahumma amin. Ɓe yurmee jamaa on, Wano baabaajo yurmirte ɓiɗɗo mum on non. Allahu akbar. Si tawi ɗum waɗi, enen kadi hara Allah newnan en ɗoftagol ɓe, fanniiɓe yamiraaɓe e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amina. Moodi, ɓee ɗoo hiɓe wuuri goy, ɓee ɗiɗo ɓe mi heɗintini en ɗoo. Maga Jallo, Mogo Jallo wi'i, ziyaara on ko waɗi ko le 26, ko ɗum woni fewndo tawno woɓɓe ina woni maamu, woɓɓe goo kañum kan no waɗde ziyaara on to. Mi anndina en non waɗugol o ziyaara ɗoo tigi, hakkil no ton kañum kadi. Hakkil no ton. Ɓee ɗoo mawɓe tawɓe ɓen ɓe faalaaka yollaade ukkitoo e ɗin ɗi tawata eɓe anndi ko tuuninagol ɓe woni e mum, hiɓe mari ganndal, ɓe mari hakkil. Mi waɗana en ɗoo non pause, mi lanndo on ɗoo question. E yewtii nde ñande fii Gomba. Miɗo mari ɗoo lande tati ɗe tawata na hannde jaabotoɗon lande. Ɗo waawi fuɗɗaade hannde, kono na hannde mi gollitirta ɗe. Miɗo lanndoraade on non fii yaltintingol piyun gootun ko mbuy anndaa fii Fuuta. Sangareya ko e nder Pita jeyaa. Sangareya woɗɗondiraa e kon ko waɗunoo ɗon Gomba. Kono ko mi faalaa humpitaade, Sangareya ko honno innetenoo ado wi'eede Sangareya? Lanndal aranal ngal. Amadou Bari, wonɗo Senegal on, ko kanko ngal lanndal ɗoo ɓuri fewtude. Ɓe Sangareya e ɓe Lemiiro ɓen, e ɓe Kuusi, ko onon ɓuri fewtude ngal lanndal ɗoo. Mi fillitoo ngal. Sangareya ko e nder Pita jeyaa. Kono ino ɓatondiri e Gomba Kindiyaari ndin, no ɓatondiri e Maasi, ino ɓatondiri e Kuusi nder Telimile. Ko honno Sangareya innetenoo ado wi'eede Sangareya? Lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal. Ɓay ɗon wi'aama Sangareya, ko sabu honɗun ɗon wi'iraa Sangareya? Innde nden ado wi'eede Sangareya ko honno? Ko honɗun waɗi si ɗon wi'iraa Sangareya? Ko hitaande honde Porto on ɗon waraa? Lanndal tammal ngal. On Portoojo waranooɗo ɗon, ko honno o innetenoo? Innde makko kanko on Portoojo, warin ko Porto gooto waranoo ɗon, kaa warin ko ɗiɗo? Ɓen waranooɓe ɗon, ka on cippiro wi'anoonga ɗon ko waliyu on Gomba wonnoo sabu haa on wara waliyu on, jentitoɗon non nden innde nde mi wowli ɗoo, innde waliyu on Gomba. On Portoojo waranooɗo ɗon, ko hitaande honde o wara, ko honno o innetenoo, yarli ko kanko tun kañun kadi waranoo e Portooɓe e ɓaleeɓe? Mi lanndike on ɗun ɗoo, mi torike on ka jasugol mooɗon ɗaɓɓita fii en anndu taariika Fuuta on. Annden dartiiɗo pullo, dartiiɗo Porto tigi tigi fii pénétration coloniale on ko hombo? No yewtee fii Samori Touré, no wowlee fii Alpha Yaya Diallo, no wowlee fii Dina Salifu, no wowlee fii Zek Bela Tobba, hino yewtee kañun kadi fii Almaami Boubacar Biro. Kono ɓee waliyuuɓe Fuuta, yewten fii ɓen, jasen fii ɓen, humpitoɗen ko honɗun waɗi on gere Gomba. Mi yiltito e lanɗe ɗen tati, e kun poozun, lanɗe jowi kan, e nder kun poozun. Mi lanndo on, ɗo waawi fuɗɗaade jaabaade hannde. Haa ñande waɗoyɗen prochain live meɗen on, ko ɗun woni aroyoowo on. Sangareya, ko honno innetenoo si wi'aa Sangareya? Ko honɗun waɗi? Woɓɓe déjà jaabike innde nden ɗoo, mi yi'i nde, kono mi alaa hawju, wi'eteeɓe Yaaguba Ba Fale. Ɓe jaabike déjà. Ko honno ɗon wi'etenoo ado wi'eede Sangareya? Ko hombo ɗon innitiraa si haa ɗon wi'aa Sangareya? Fii honɗun ɗon wi'iraa Sangareya? Tammel muuɗun, ko hitaande honde Portoojo on waraa ɗon? Ko honno on innetenoo on Porto faranseejo? Enee, ko kanko tun wari waranoo ɗon? Kaa o waridano kañun kadi e woɓɓe goo? Lanndal jeegaɓal ngal, ko honno inne on waliyuujo, wi'aaɗo on ko on waliyu ardinoo haa on gere waɗi, on ɗon waraa? Ko honno non mawɓe Fuuta ɓen wawnoo ñippirde on gere ɗon, tawi bononda on tiiɗaali ɓuri kon ko waɗunoo ɗon? Ko ɗee lanɗe jeeɗiɗi ɗoo mi lanndii on. Mi torike on non yo jaaboyo en e mum. Mi jaaboto on non ngal ɗon jeeɗiɗaɓal. Mi ara non e nde yewtere ɗi maakuuji ɓe mawɓe ɗo, tawɓe ɓen ko hakkil ɓe golliraynoo. Fuuta fow nodditaama fii argol daroo haasoo o ɓiɗɗo Fuuta ɗo, ɗannina enen tigi wallitoo en ko junngo meɗen gollitirtee fii yo Pullo Fuuta waawe. Hakke maa ka fii oo ɗo mawni, ko maa Pullo kadi tawee si fii makko waawee memeede. Ɗun ɗo no wa'i, en ittino pause on, wa fewndo Annabi Yuusufu e baaba gootooɓe makko ɓen. Ɓay Annabi Yuusufu nanngii miñan muuɗum, wi'i o wujji fii no o waawa hettirde o. Kotiraaɓe ɓen immike wi'i men foduno baaba o, men accataa mo ɗo. Tuma goɗɗo e maɓɓe fuɗɗii pompaade o heɓa doole tappugol ɓe. Ko ɓiɗɗo Annabi Yuusufu goo woni arde mema on tigi, no memiri mo o ñippoo. Awa enen kadi Pullo Fuuta ko non wawɗen. Hakke maa ka fii meɗen tiiɗi ko maa Pullo goo gollitiree fii yo Pullo yanu. Si Pullo gollitiraaka, gooto waawataa fii Pullo. Mi faala yon faamu ɗun ɗo taw. Kaafu faara. Naɓɓa suye neɗɗo on mo tawata anndaaka, ko on mi faala yewtude en hannde ɗo fii mum. Heɗoree lan hakkil, sennditon nde yewtere, nanon faamon ko mi faala on yewtude kon. Awa ɓay ko waɗi ko waɗi Gomba, ɓeyngu on Porto noddi gouverneur général wonɗo on Dakar, wi'i mo moodi makko waraama. Warɓe ɓen non moodi makko ko kaariiɓe. Hannde kadi na wi'ugol tun dey Porto Faransi no faala henndaade Lagine. Ko wondema Porto Faransi no faala ittude monnaie. Hannde kadi o waraaɗo ɗo, fii makko ƴiiƴam makko hibbaaɗan ɗan, yo Fuuta fop ware, yo Fuuta fow re'e. Ko o sonnaajo ɓeyngu o ɗo fewjunoo ɗum. Cernoojo on ka ñeeñal ka ƴoyri Pullo Fuuta ko anndiraa kon ka hakkille makko, ko honɗum ɓe jaabinoo? Jentitee moƴƴa kon ko tawata taariika on ɗuuɗataa on yewtude, ka tawata buy anndaa ko maa yewtidaa e mawɓe ɓen si waawaa anndude ɗii ɗoo. Annditon non Toola ko kun paykun yewtowun ko mawɓe haanunoo yewtugol, kon ko tawata ko ɓen mawɓe woni neli mo yo ar o yottina. E ɓen tawɓe ko mawɓe e ɓe fayɓe. Jentoree lan hakkil ko mi woni on e wowlande kon. Ɓee mawɓe ɗoo ɓay humpitike, contingent militaire no addeede, naatee e koɗooli ɗin, wara kala wi'eteeɗo gorko, wara kala on jogiiɗo jikiriwol, wara kala on jogiiɗo deftere, wara kala on almaamiijo, kala on on tuma tuggoowo tiinde e leydi wi'a o ko yo ware. Cernoojo on immii e mawɓe wawɓe a maɓɓe wi'i, menen ko menen woni e waɗude golle mooɗon e hoore siɓɓe amen ɓen. Ko menen wonɗon gollitirde fii yo waawu jooɗaade e ɗee leyɗe amen. Si tawii on faala jooɗaade hara on tampaali, on heɗitoto men, on nanay ko men yewtata on kon. Ko ɗum ɗoo ɓe fewti on tuma, commandant de cercle on, ɓe fewti kala ɓen innanooɓe ko canton on tuma, ɓe yewti ɓe. Ɓen inni ɓe, e kono dey woodii waranaaɓe men. Ɓe warɓe le, hiɓe ka koɗooli, yaltinee ɓe warɓe, so yaltinaali ɓe, men ara men wara fow. Cernoojo on e mbatu mbuuɗon on wi'i, ardinen hakkil. Sabu ko ko waɗi ɗoo, naa ɓen ɓe sikkuɗon ɗon waɗi. Ko ko waɗuɗon woni hannde juuraade e mooɗon. Ɓay on arii on tawii men, on tawdu men menen juula jannga, rema reena, fina dawa. Ko ɗum ɗoo Fuuta anndira, ko ɗum tawruɗon men. Kono ɓay on arii wi'uɗon hannde kadi ɗon addande men onon kadi cosaaneeji mooɗon, naamuuji mooɗon e pine mooɗon ɗen, ko on tuma moƴƴinɗon hirdeeji, wi'uɗon sukaaɓe ɓen, hewtaa haa ka ɓe ɗoftoo diina kan, hewtaa haa ka ɓe ɗoftoo mawɓe maɓɓe ɓen. Wi'uɗon ɓe kon ko wi'etee liberté, kon ko wi'etee démocratie, kon ko wi'etee civilisation, on wi'ii yo men yeeto ɓe ɗum. Men anndina ɓe conci ko yo watte, paɗe ko yo waɗe, morɗi ko yo waɗe, ɗum ɗoo e ɗum ɗoo fof yeetiɗon men. Kono adduɗon ko wi'etee hirde gimi e gami. Ko onon addi ɗum ɗoo ka, Portooɓe wi'i ko menen addi ɗum ɗoo. Ɓe wi'i awa ɗee caɗeele, ɗee koɗooli wonɗi Takko ɗoo, hiɗon waɗde hirdeeji. E nder non ɗin hirdeeji on addii beere. Menen mawɓe amen cippirno beere, beere yalti e fiimugol, yalti e koɗooli amen. Menen hari ɗum alaa. Menen hari kala kon ko men mari ko bonnata hakkil ko ko wiyetee meren. Ɗon non merenje fof men soppiino ɗe men yaltini. Kono biiniije mon beere hino arde naata ko onon tigi woni ekkutude woɓɓe amen ko honno amirta, woɓɓe amen ko honno woni e yarirde. Awa, ko teddungal mon ɓee waɗuɓe ko waɗi ɗoo kon, ko ɓen waɗunooɓe ɗen hirdeeji, ko e nder ɓen ɗon bandi heɓi, ko ɗin bandiiji woni ka wari on portoojo. Naa mawɓe amen ɓen, naa sonnaaɓe amen ɓen, naa sukaaɓe amen ɓe men huɓindii ɓen. Ndaaree maaku mo ɓee waɗi, maaku mo tawata ɓeya tawi waawataa yeddude. Ko porto on wi'ata kon d'une pierre deux coups, non seulement kamɓe ko tawnoo ɓe yiɗaa yo tawno waɗde ka nder koɗooli, ɓe faalaa yo ɗum ɗoo accu, ɓe wonaali dey senngo laamiiɓe ɓen ooñiiɓe ɓen on tuma. Sabu si ɓe wallitinoke ɓen ɗon, ko kamɓe tigi ɗowtaynoo naɓa haa ka waruɓe ɓen tigi wi'a ko kaari e kaari e wari nanngee ɓe. Sifa woɓɓe ko woni e waɗde hannde ɗoo. Ko ɗum si mi wi'i ko waɗi hannde kon hari waɗiino hankin. Ko woni e waɗde hannde ɗoo kon no waawi waɗde janngo si en immaaki. Mais en même temps kañum kadi hiɓe wawnoo wallitaade ɓee ɗoo, ɓee ɗoo waawa waɗude en doole. Maa ɓe wontira senngo yimɓe maɓɓe ɓen hannde kadi ɓe hawtiriri fow ɓe waree. Ɓe wonɓe e wiide min suusataa fewtude ɓe men yeetooɓe goonga on. Onon hulɓe ɓen ronki gollitirde hakkille mooɗon hara yeetoto laamiiɓe on ɓen si ɓen yamirii on yo yaw waɗon kon ko tawata Alla yiɗaa, ko honno yewtirton ɓe hakkille? Jentitee ɗoo non ko waɗunoo dans les années 1900 ka fuɗɗoode duuɓi ɗin. Ko ɗum waɗi si mi inni, yiltitee ɗaɓɓiton nden hitaande ko honde tuma nde waɗnoo. Ɓurii duuɓi 100 gibi ɗum waɗi. Hannde ɗoo non enen en innii ko enen ɓuri janngude, ko enen ɓuri finude, ko enen anndi ko wiyetee kon politique. Kono haɗi heɓen kin hakkil no waawen fewtirde on yamirɗo en ko boni, ko bonani en, yewtiren mo hakkil, dannden ɓe meɗen ɓen, dannden hoore meɗen tigi. Awa ka ñogginagol, ko nde yewtere ɗo cernoojo on on tuma, e almaamiiɓe ɓen on tuma, e waliyuuɓe ɓen on tuma wonnoo fewti portooɓe ɓen, wiiɓe oo ɗoo waraama, kono naa yimɓe amen woni ko wari mo. Waliyu on nanngano tigi o naɓaa o sokoyaa o maayoyi ka kaso, Konaakiri, woɓɓe inni Kinndiya. Kono ko waliyu on tun naɓanoo kanko tigi o waranooka, ko nawnaare woni ko wari mo ka nder kaso. Ɗun ɗon mi artanoya en e muɗum e laawol goo. Yiltitoɗen non jooni Sagalle. Ɓee ɓe Sagalle ɗoo hari ɓe eɓɓiino no gasa o ziyaara ɗoo neeɓi. No gasa kadi hara ɓe waɗii yo hawrondir fii wota kamɓe ɓe tawa e noddaaɓe ɓen. Fii kala non Labe kadi hino haani nodditoygol. Ko mo woni e yewtirde ɗoo non, ko ɓay ɓe arii ɓe waɗii ko ɓe waɗi kon Konaakiri, jooni ɓe waɗii ko ɓe waɗi kon kan Maamun, jooni non hiɓe faalaa yahude Telimile, maa ɓe yaha Labe. Fow e muɗum, anndon, mi yeetike on Kuusi ko e nder Telimile jeyaa. Sangareya ko e nder Pita jeyaa. Pita non ko e nder cercle Maamun on jeyaa. Si Maamun araama ɗun ɗoo waɗaama, ko ko waɗunoo kon hankin ɓee colonisateur ɓe, ɓee colonisateur ɓaleeɓe ɗoo, ko ɓe faalaa artirde ɗoo laamu Porto ngon, ɓe joƴƴintina hoore meɗen e laamu Seeku, ɓay jamaa on ko woni anndaa moƴƴa. Seeku hari ko ko Porto Faransi waɗunoo kon o wonnoo lannditaade. Warin kanko e maɓɓe hari ɓe gollidude no yi'irɗon hannde ɗoo CNRD e Faransi ɓen no golli. Ko piyun gootun kun ko ɗun kadi artani en. Jentoree lan hakkil saakito yewtere an nden. Nanee ko mi woni e wowlude ɗoo kon. Sabu si on nanaali humpitiɗon anndon, en anndataa ko honno ɓe naatiri e nder musiddaaji meɗen, naati e ley mawɓe meɗen, sori e ley tunndaaje maɓɓe, gollitiri ɓe fii en haɓidu e maɓɓe, gollitiri en enen kadi fii en haɓidu, gollitiri ɓe fii en haɓidu e maɓɓe, gollitiri en fii en haɓidu e maɓɓe kamɓe kadi. Ko honno non ɗun ɗoo acci? Jentitee ko mi woni e wowlude ɗoo kon. Alhaji Serif on nanii ko ɓe maaki ɗoo kon. Serif on Sagalle on nanii ko ɓe maaki ɗoo kon. Kono ko ɓee ɗoo accituɗen hannde hiɗen ƴetti wano wi'eteeɓe Ceerno Yaayaa ɗoo, Alhaji Alseyni en tawɓe le ko siɓɓe Alhaji Serif, onon ɓe tawata anndaa ɓen ko kamɓe suudu wooturu ndun, mi anndaa no ɓe waadiri ton, si ko ɓe neene gooto, si ko ɓe baaba gooto, si ko ɓiɓɓe neene gootooɓe, ɓiɓɓe baaba gootooɓe, kono ɓe fof ko ɓe Dalaba, ɓe fof kañum kadi ko ɓe Bantiŋel. Bantiŋel Dalaba on, mi anndaa no ɓe jeydiri ton. O wi'eteeɗo ɗo Ceerno Yaya, ko immorde mi sikki ko tara woni ka maɓɓe ka ko jonfo. O ɗo kañum kadi Ceerno Yaya ɗen anndi mawɓe ɓen jonfo kañum kadi ko waɗɗa. Ɓen mawɓe tawnooɓe hankin, ɓe waawataano kamɓe seenaade e juma on, ɓe waawataano seenaade e asewe on. Ko ɓiɗɗo maɓɓe o wonnoo ka ɓe immini. Kono on ɓiɗɗo maɓɓe ɓay arii hewtii o jonnitanoo ka ngal teddungal fii honɗum? Parce que kamɓe CNRD no anndi ko mo ɓe suɓii, ɓe waɗi e nden nokkuure mo tawata huunde waawataa en waɗande. Mawɓe tawɓe hannde ɗo ɓe nawnii, ɓe nawyii. Ɗii ɗoo fof hiɗen jooɗii fewndo men imminoo men inni. Khilaafa on, ko ɗum woni khaliifu on, ƴetten jonnen goɗɗo e ɓen kamɓe tawaaɓe ɓen ka Collège des Imams, on tuma on sikkuno ko yawre e moneeɓe Labe ɓen men wonno waɗirde. Nanoɗon Toola ko woni e wolde kon, yiwɗon Toola, on ndaaraali yewtere Toola nde. Si tawno kamɓe mawɓe ɓen jonfo, hiɓe humpitinoo ko fewndii kon, ɓen hino anndi kon ɗum wiyetee Facebook. Hannde ɗo noon CNRD ko ɗin Facebook ji woni e gollitirde. Jama, bunɗo yaata geer. Si mi yewtii on ɗo leereeji joyi, ɓay naa yo juutu tun, ko mi faalaa e wi'ude, leere révolution on hewtii. On noon révolution mo tawata haani hannde kadi ka wallitoɗon men, immanoɗen ɗum. Si en immanaaki ɗum, ko ɗon no woni en fuɗɗaade toɓɓere men ɗimmere nden. Ammara, on nanii ko wowli kon. Nodditi mawɓe Fuuta fow, kumpayku nde suutere nde tawata min Ammara si noddii lan mi yaata. Ammara noddita ɓe mawɓe ɗo fow tawnooɓe ko kamɓe haana areede tawiree gooto gooto. Kono ka ɓe yi'i ɗon ko kamɓe suɓii ɓe mawɓe ɓe tawata ko kamɓe ɓe faalaa ɓen. Naa ɓe nafooɓe en ɓen. Mi anndinay noon kañum Alhaji Ceerno Alfa, mano Alhaji Abdul Qadir, Alhaji Ceerno Abdul Qadir Jonfo. Mi alaa problème fus e maɓɓe. Mi toraaki kadi gooto yo tukku ɓe yewtere. Mi toraaki kadi gooto e holluɓe yawre. No mi wi'iri en non, ko Alhaji Badru Labe ƴetti waɗi ɓe ka ɓe waɗi ɓe ɗon, parce que himo anndi ko si o jonnii ɓe ɗo laamu ngun, si o jonnii ɓe fii khalifa on, gooto e ɓeya luttuɓe ɓen ɗa waawataa ɓe dartaade. Ko homɓe woni ɓen? Alhaji Sherif, Alhaji Kolon, e Alhaji, mi yeggitii wonɓe kañum kadi ko ɓe nayo non. Mi yeggitii innde maɓɓe kamɓe ɗumaaɓe ɓen nayo. Jooni non en yewtay fii Alhaji Kolon ɗo. Anndon non combien de fois ko honno Alhaji Badru Labe gollidiri e Alhaji Kolon Maamu, waɗi hannde kadi ɓe pita tawooɓe ɓen ko kamɓe woni heɓi faatunde nden, anndintinen Alhaji Bano ko ɓe pita. Alhaji Sherif ko ɓe Dalaba. Alhaji Suwaare ko ɓe Maali. En nanii ɗo ɓen Alhaji Suwaare hannde ɗo ko woni e yewde kon. Hee, muraadu ndun no mawni, janfa kan hino luggi, barme on hino loori. Si on jentitaaki moƴƴa, on faamataa combine mo CNRD waɗi on hoore meɗen, gollitiri en fii no waawa waɗde ko faalaa kon. Alhaji Bano ɓay faatike ko ɓe pita. Ko pita heɓi faatunde nden, pita waawataa no kaggude jullere nden, ƴetta jonna kadi mo pita goo. Heddike jooni hakkunde Labe, Maali, annditen non Labe e Maali e Leenuma fow ko Labe on non. Heddike donc jooni Labe, Dalaba e Maamu. Hiɗen anndi faatinooɓe ɓen ko considérete ko ɓe Maamu. Ɓay Alhaji Sayku Yaaya ko ɓe Maamu, fii honɗun ko ɓe Daabola. Ɗun ɗo ko coordination on wonɗen yewtude fii muɗum. Kono eɗen annditi e saa'i arno tawi fii immingol on mawɗo Fuuta, tawi ko maa Fuuta fow jooɗoo, ko on tuma Alla hinno Alhaji Bano suɓaa. Ɓen Alhaji Bano tawnoo ɓen ko Alhaji Umar taw feƴƴini. Ɓay Alhaji Umar feƴƴini, jonnaa woɓɓe goo ɓen ɗon kañum kadi feƴƴini. Mi yeggitii ko mawɓe honɓe feƴƴinnooɓe ɗon, taariika on majjanii lan seeɗa. Si innoyaa non hannde kadi fottoyaa Timbiterlen 80, 2016 ou 2015, fotta pita hannde kadi Alhaji Bano suɓaa Timbi, innaa ko kamɓe jonnetee. Ɓee ɗoo seeni haa ɓe nawyi, ɓe nawni, ɓe fotti e lajal. Ɓay ɓe faatike, ko honno Alhaji Alseeni, Alhaji Bano ɗoo waawiri waɗude combine kamɓe e CNRD? Hiɗen anndi on tuma, hari Alhaji Bano en fewndo wonano e wiyeede ɓe ka ɓe woni ka almaamiyaagal ɗa, hari ko Alla hinno Alhaji Usmaani Fatako jogii ka jogii ɗon ko. Alhaji Alseeni ɓee ɗoo tawi ko nden jullere ɗon huuli. On tuma kadi ponngondirɗen ɗon, nanngondirɗen e Alaji Usmaani, parce que tawi ko julle ɗiɗi ɓe haɓɓitii ɓe henndoto. Jullere nden ka Tabital Pulaaku, jullere nden ka coordination. Tawi kadi ɓe faalaa taaraneede kañum kadi meetelol. On tuma noon hari ɓe nawyi. Kamɓe hinaa piiji ɗin fof ɓe waawayno yiide. Ko oo ɗoo Ceerno Yaayaa tawaa e ɓen arɓe sowonsini ɓe, fii no waawa ɓaaroraade e maɓɓe, kan kadi o henndoo ka Tabital Pulaaku. Ndaaree no ɓe ariri jiiɓindiri ɗum ɗoo fof. Hannde ɗoo Alaji Usmaani ɓe saare goonga. Kono en yi'ii jaka hari Alaji Usmaani ko jiwnganooɓe. Alaji Alseyni ɓe ɓe wonɗon e tinde ɗoo, hiɓe tawanoo e on délégation ittu gernooɓe haa Alaji Usmaani iwi Konaakiri yehi Labe fii udditugol nduu suudu baaba. Jaka hiɓe anndi ko nde jullere ɗoo ɓe huuli. Ɓe ari ɓe nodditi kañum kadi Alaji Usmaani ka wi'aa ɗon ka maɓɓe, Alaji Badru ɗoo hino anndi on tuma kañum kadi ko huulunoo kon e hoore maɓɓe. Ɓay ɓe wuuri kamɓe, mi ara mi haaɗa wa ɗon. Kono hiɗon mari hakkil. Annditen non on tuma, Alaji Bano hino Pita hari no wuuri. Alaji Serif hino Dalaba hino wuuri. Alaji Kolon hino Mamon hino wuuri. Ko ɓee ɗoo tato déplaça immii ari Labe ɗon, fottiti ɗon e Alaji Usmaani, wi'a ɓay ɓe déplacike, ɓe ƴetti avion, o avion addi tippinii ɓe Labe, yo ɓee ɗaa kadi déplace. On tuma hari ɗe marnoo ɓen mawɓe noddooɓe nananee, maaka jaɓanee. Ɗum ko 2022 ɗoo waɗi, e 2023 ɗoo. Ɓay fottaama ɗo yewta, Alaji Usmaani jaɓi e feccere wi'ugol ngol awa gasi, jooni en udditay suudu ndun tun. Kono ko ɗon on tuma iwnooɓe leyɗe Porto ɗoo no tawa e maɓɓe Alaji Kabiiru e kanko Ceerno Yaayaa. Ɓe ari ɓe ƴuyni Alaji en ɗon haa Alaji en yehi ka stade kañum kadi. Ɓe négocier haa hendiɗen stade Lambanji on on tuma. Ka ko stade on nongo. Ɓe ari ɓe inni ɓe taaranaama ɗon ka tawnoo hiɓe haanunoo heɓude teddungal. Sabu ko lurruɗen kon en waawaali arde nootoyoɗen ɓe. CNRD hari kañum heɓi objectif muɗum. Usu Jiga o mo wonɗon e yiide ɗo, hiɗen anndi ko on tuma o fuɗɗi ngi manipulation wi makko, o wallitoo ɓee ɗo kala ka o ɓati hannde kadi ɓen ɗon hara en suustaa ɓe ndaarode, hannde kadi en faalaaka yiide ɓen ɗon. On tuma fof hari ko honɗum ɓe wonnoo sowndaade militant ɓe UFDG ɓen? Ɓe inna ko Alaji Usmaani ɓee ɗo woni e négociide fii no Alaji Sellu waawa artirde. Alors que non Usu Jiga o ɗo eno arde ɓato ɓen ɗon fii no waawa ɓurtude heɓirde doole makko ɗen fii ɗanningol Alaji Sellu Dalen. Ɗum ɗo fof onon on tuma hari on waawaali yiide piyorre nde ɓee ɗo wonnoo puusude nden. Fewndo men wonnoo wowlude on tuma, ndaaron Alaji Usmaani en, si men attaquii ronkon ndaarude ɓatiiɓe takko maɓɓe ɓen. Hannde ɗo non o yi'ii ko nii o ɓodiri ɗo doy, fii wota live on juutu panndi. Mi arana en non e kon ko tawata kon jooni non Alaji Usmaani faatoriɗaa, Alaji Alseeni ƴetti ɗum ɗon. Ɓay non hiɓe anndi ka ɓe huulani kon kañum kadi ko fii henndoyagol non hoorere nden kañum kadi ka fii Fuuta on. Ndaaree ɗo piyorre nde ɓe waddi nden kamɓe Alaji Badru Labe. Ɓay innoyaama ka Alaji Usmaani surranoo Fatakoo ɗon. Innaama yo yewte ɗon ko hombo jonnetee. Alaji Alseeni e Alaji Badru geri geretee ɗen fof wi'a ɗum yewtetaake ɗon, ko mawɓe Fuuta ɓe yewtoyta fii ɗum ɗon. Alors que non nden ñande Alaji Onato Labe no duwanoo jonneede nden jullere ɗon. On tuma min tigi mi tawano e ɓen manipulanooɓe. Inna way ko goonga ɓe heyno faatii taw, hay huunde taw siwde siwa, wota goɗɗo yewtu fii ɗum ɗon on. Mi tawano e ɓen innunooɓe ɓe yo jonne goɗɗo tawoowo ko yo jonne haa élection ji organisé. Exactement ko CNRD waɗi ɗo ko. Il faut avoir l'humilité, si a faljii, a ari yettoɗaa jamaa on. Sifa ɓe musiɓɓe meɗen arɓe ɗo inni ɓe faljii, ko ɓe yiwunoo ko ngari ɓe faljii. Min kadi Toola miɗo arde ɗo mi waɗa mea culpa an on. Mi tawano fii on tuma yo ñippo hara gere waɗaali, wi'ugol nun wota yewtu fii gooto taw almotooɗo. Yo kañum Alaji Ibrahima Onatol deƴƴino taw bembungo en alaa e yawde ka senngo wi'ugol diiwe diiwe. Habboɗen taw, ɓe hino faati. Jaka en anndaali ko forroy no waɗa nder ɗon. Jentitee moƴƴa ko mun e yewde ɗo ko fii yo yi'u ko honno janforaɗen Fuuta, ko honno tawiri ko ɓe Fuuta tigi janfii en, y compris min mi tawaama e ɓen janfaaɓe ɓen. On tuma hiɗon anndi gere fokkitinooɗo waɗde on ka suudu baaba. Ka Alaji Alseeni, délégation maɓɓe on e Alaji Onatol fotti. Sukaaɓe ka aksa tawɓe hannde no woodi woɓɓe e maɓɓe marɓe barmeeji ɓe tawata gooto alaa ɓe dankaade. No tawa e maɓɓe kañum Maaboori, mi wowla ɗo hannde innde makko. Nden ñande ɓen fof ka wi'ugol souci maɓɓe on ko yiɗangol UFDG e Alajji Sellu, ɓe arno nden ñande ɓe tawa ɓen dartinooɓe ɓen Alajji Onator yo naatu e nder ndun suudu baaba. Yewtaa ɗon haa ƴettuɗen jonnuɗen saabiwal ngal Alajji Alseeni, wiiɗen en halfiniiɓe ka hoolagol ko e nunɗal ɓe wii ɓe jogaade haa élection organisé, ɓe jonna on haano ɗon. Ka accunoɗen on tuma ɗum waɗi ɗon, ko ɗum CNRD woni en waɗude hannde ɗon. What goes around comes around. Si ɗa sappii goɗɗo, ko kolli ɗiɗi ɗin fewti mo, tatiiji ɗin ko anndi woni e yiltitanaade. Jentitee moƴƴa ko mi woni en e wowlande ɗo kon. Sabu hewtii ka annden goonga on, annden non no ƴettitiren hannde kadi. Live meɗen on o heɓii 1 heure 10 minutes, mi haaɗa wa ɗo, mi artitoya ka tawata ɗon non hannde kadi mi ñogginoto, yaafoɗon lan.